Assalamu aleykum. On njaaraama, on njaaraama, musidɓe tedduɓe. On hiwraama toon doole doole. Mi salmini on toon on fof, gooto be innde mum e yettoode mum. Mi lanndike so tawi hiɗon e jam. Yo Allah waɗu hara hiɗon e jam. Amin ya Rabbi. Jama Lagine on moƴƴuɓe ɓen fop hino hiwra. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen fop no hiwra. Miɗo lanndo so tawi on fof mon hiɗon e jam. Yo Allah waɗan en jam. Amin ya Rabbi. En torike Allah on ballal, barke no waawiri e no jogori. Musidɓe tedduɓe, en yewtay ɗo fii piiji ɗiɗi. En yewtay ɗo fii piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, en yewtay fii o jammitiiɗo ɗo, Kader Yombay e Konde. Kader on, hiɗen anndi ɗum ɗon, o jammiti. Yombay Konde on ɗum ɗon. Yombay on, hiɗen anndi ɗum kadi ko jammoore. Konde on ɗum ɗon ko yettoore makko nden. Sinaa ɗum ko Abdul Qadiri woni innde makko nden, Abdul Qadiri Konde. Kono wayri o inni ko Kader Yombay Konde, en jogoto ka o wi hoore makko ɗon Kader Yombay Konde. Musidɓe neene gootooɓe, ko neene gooto mon, musidɗo mon Jallo Mamadou Muhtar, Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu e nder o sous-préfecture Telire, préfecture Mali Yemberen, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere, ka Njobboyaaɓe. Miɗo salmina on, on fof, gooto be innde mum e yettoode mum. Miɗo lanndo so tawi on fof mon hiɗon e jam. Gooto be e mon ka woniri fof e nder aduna on. En fuɗɗoray musidɓe men ɓe ɓurɗen aanande ɓen fewndo ɗo wonirɓe ɓen e nder Lagine Konakiri. En yewtay kadi fii Mamadi Doumbouya, clan ko iwdi kon Inde o artidi e mum e nder Lagine Konakiri. Parce que woɓɓe no wiide wonde ma ko Singapour o yahuno, walla kono ko Inde Mamadi Doumbouya yahuno. Mamadi Doumbouya ko goonga o sella, kono wonaa e labutaane o waalino. Ɗum ɗon, hoole ɗum ɗon ko mi woni on e yewtude kon. Ko yahuɗo fii waɗugol jalanji, ndaara so tawi woni o waɗay boneeji ka men hara hay gooto waawataa wowlude, kono ɗum ɗon o hawritaali. Mi haalno ko fewndo ko o suuɗi ɗo, mi haalno so o wonoyi toon 2 mois, hara no waawi wonde hara ɓe gayni mo waɗande ko ɓe waɗanta mo kon. Kono so mankini 2 mois on, o resisata ko ɓe eɓɓi kon, parce que kamɓe ɓe ñawlata goɗɗo moins de 2 mois. Donc, ɓe lootay on tigi e nder 45 jours, 15 jours on, on tigi wona ɗon, ɓe essaya, ɓe ndaara so tawi woni ko ɓe waɗi kon, tawi woni waawi ƴettondirde. Donc, haalanɓe men fii mum ɓen no laaɓiri wa ndiyam paraati. Wonaa noon fewndo Mamadi Doumbouya ɗo min mi humpiti fii ɓen, ka Mamadi Doumbouya woni yahude ɗon. Ko fewndo Alpha Condé, ko Alpha Condé yehi waddi Alhaji Silale Diallo kañum ma e Bawuri. Ko gila on tuma. Kono ɗon on, accen ɗum ɗon ɗon feƴƴe yeeso, fii ko ɓuri wonde important on kon. Fii ka Kader Yombay ɗo, Konde. Ɗo ko mi woni haalande on ko fii ko o woni, fii ko o yewti ɗo kon, o inni wondema yo Mamadi Doumbouya ƴettu responsabilité, ɓe yaha ka cuuɗi men enen fulɓe ɓen, ɓe yaha Madina ka marseeji, ka butikaaji me'en. Parce que ko non o wowliri, ko wowli kon ko ɗum sifete. Ɓe yaha ka butikaaji men enen fulɓe ɓen, ɓe yaha ka magasinji men enen fulɓe ɓen, ɓe yaha ka cuuɗi men enen fulɓe ɓen, ɓe yaha ka gese men enen fulɓe ɓen, wo ko ton marɗen mbuuɗi ɗin. Wo ko enen addi crise on, ko Ibrahima Khalil Konde, kañum ma e Mori Sanda Fuyante, ɗum woni Mori Sanda Kuyate, Mori Sanda Fuyante, ko ɓe wi'i ko wondema e haray liquidité no manki e nder leydi ndin haa hewti directeur banque maɓɓe on. Parce que wonaa banque men enen fow, ko banque maɓɓe kamɓe tun, kamɓe laamiiɓe ɓen. Kamɓe jooɗiiɓe ɓen ka hoore jullere, ko kamɓe jeyi banque on, parce que ko kamɓe viidi mbuuɗi ɗin nder ton. Jooni non ɓe viida mbuuɗi ɗin haa ɓe gayna, ɓe tooña en enen fulɓe ɓen. Ça veut dire ɓe jaɓaali accugol waɗugol o leñol leñolyaagal e nder la Guinée Conakry. Jooni non, arten ka fii kanko Kader Yombay Konde. Si aren Mamadi Doumbouya wayri ɓe resisaali fii ka liquidité, jooni fii liquidité on ɗon ɓe tawi ɓe waawataa resisude ɗon fii tooñugol yimɓe ɓen, jamaa on ɗuuɗuɓe ɓen, hay ɓe wonaa fulɓe ɓen yalti wi'i wondema ɓe accirni waɗugol o leñol leñolyaagal. Fulɓe ɓen yo ɓe terto fulɓe ɓen, ɓe wona tranquille. Hay ɓe wonaa fulɓe yalti wowli ɗum. Aduna on fof kadi wowli fii ɗum ɗo, yo ɓe accu. Ko ɓe inni kon kadi ɓe suspandi partiji ɗin, ɓe tawi ɗum ɗon kañum kadi gollaali, parce que partiji ɗin ko ɗo non ɓe ɓuri jogaade doole. Cellou Dalein Diallo ko ɗo non ɓuri jogaade doole. Men haalanno on, Cellou Dalein Diallo ko selu mo daɗa, si a meemii mo, a heɓataa ko laaɓi. Parce que ko neɗɗo mo tooñataa, mo faalaaka tooñe, mo yiɗaa tooñugol. Kala non neɗɗo muññiiɗo mo yiɗaa tooñugol, si goɗɗo wi'ii tooñay mo, ɓurtii tun, Allaahu on ƴettanay on tigi revanche. Wonaa e men enen ɗo fuɗɗi, ko gila aduna on fuɗɗi ko non. Si tooñe tiiɗii, à la fin, tooñeteeɓe ɓen, ɓe hettay goonga e hoore tooñooɓe ɓen. Ko ɗon fewndiɗen fewndo e nder la Guinée Conakry. Arten ka fii Kader Yombay. Onon commerçant ɓe la Guinée ɓen. Onon ɓe musiɓɓe amen, commerçant ɓe. Woni non ko pullo woni wonaa pullo. Ko onon commerçant ɓe ɓen fof ko taw mi woni e yewtude fii mum. Kono ɓe mi ɓuri tuggude ɓen ko neene gootooɓe am ɓen, fulɓe musiɓɓe am ɓen. Ko onon mi ɓuri tuggude. Fii honɗum? Parce que ko onon fokkitanaa. Ko onon fokkitanaa. Ko hombo non ɓuri felnaade e ɗum? Ko Baawuuri, kañum ma e Usmaani Gawa, kañum ma e Dekka Hekka, Sellu Balde, e waaɓe no ɓen ɗo wayi. Ko ɓee ɗo ɓuri felnaade e muraadu ndun. Parce que ko ɓee ɗo woni hollude Mamadi Doumbouya, kamɓe ka rewetee o, ka rewetee, ɓe waɗay ko ɓe waawataa waɗde. Parce que ka ɓe faalaa ɗon ɗum gasataa, Allah jaɓataa. Go'o fii bonnugol fii UFDG. Baawuuri ko an fondunoo UFDG. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, a yehii haa a tawaama ka inna UFDG ittaama jooni, kaydiiji mum jattaama. Menen men renouvelay kaydiiji ɗin. Men jogitoo ɗin ɗon, men jogitoo ɗon, men jogoo titre on, men maraa kandidaajo, men maraa président UFDG si wonaa Cellou Dalein Diallo. Jusqu'à nouvel ordre. Men maraa opposantjo, opposotooɗo fii laamagol la Guinée ɓuri Cellou Dalein Diallo. Ko o woni opposantjo amen on. Ɗum ɗo non ko la Guinée fop ko opposantjo maɓɓe on ni, Cellou Dalein Diallo. Ko o ɓe faalaa yo laamo la Guinée. Wonaa pullo, wonaa soso, wonaa kisi, wonaa tooma, wonaa nalu, wonaa baga, wonaa landuma, wonaa jalunke, wonaa jaakanke, wonaa maninka. Ko kala neɗɗo jeyaaɗo e nder la Guinée, migi, wonaa migi foore, wonaa tanda. Ko kala neɗɗo jeyaaɗo e nder la Guinée Conakry, fewndo o wattu ɗo on, fop ko Cellou Dalein Diallo faalaa yo laamo e nder la Guinée. Ko ɗum kadi si Allahu laamiiɗo en jaɓi, laatoto si Allahu laamiiɗo en jaɓi. Ko si Allahu laamiiɗo en jaɓi. Inchallah. Sabandema, o yi'i plan mo ɓe faalaa waɗde on. O yi'i oya jiwo yaltuɗo ñande. Jogii ɗo foto makko on, kono min wayri ko sonnaajo, mi yiɗaa ɗumannaade. Mi nanii kadi ko o lanndii yaafuyee kon. Wayri o lanndike yaafuyee, mi alaa yaltinde foto makko on ɗo. Kono o Kader wonɗo insistude ɗo, neene gooto makko, Madike Sans Frontière tigi yeetike mo, yo rento e haalugol sifa ɗin haalaaji. Kono hiɗen anndi Madi kañum kadi, e makko fof ko yuppe e wancin, parce que ko non ɓe ne'iraa ka galle maɓɓe. Ko añugol pullo. Ko ɓee ɗo woni yeesaaɓe ɓen ka nder galleeji maɓɓe fule e mañin. A menen wayri non men woni men mañin. Si Allahu laamiɗo jaɓi men maƴinay on, wayri tun men woni mañin men maƴinay on. E salam. Si Allahu laamiɗo jaɓi. Si on sikkii wondema, menen men ñobbay juuɗe amen ɗen. Men ñobbay juuɗe amen ɗen, waɗon men kala ko faalaɗon, hannde kadi ɗum waɗatata. Lanniiɗon on. Ko onon Fulɓe Fuuta on fof pette mo, ma ɗum onon Fuutanke ɓen, kala jeyaaɗo e nder Fuuta. Wona innugol ko Soosoojo, walla ko Kisi, walla ko Tooma, walla ko Nani, walla ko Baga, walla ko Arabuujo, ma ko Sirifaajo, ma ɗum ko ɗum Jalunke, ma ko Jaganke, ma ko Tooma, ma ko Nalu, ma ko ɗum ɗo, ma ko Landuma. Ko enen fof jeyaaɓe Fuuta Jaloo ɓen. En fof men hiɗe waɗa e nder basagaare wootere, parce que ko ɓe faalaa ko waddugol en. Mamadi Dumbuya en ko weelaaɓe haɓugol yimɓe fewndo ɗo. Ɓe faalano haɓude Fuuta, kono ɓe tawi yaata haɓɓaaki. Ɓe tawi yaata haɓɓaaki. Ɓe formi ko wiyetee Manden Jalon, kono ɓe tawi yaata haɓɓaaki. Laatotaako. Gila fewndo Alpha Condé, gila fewndo Nduru Buuse, ɓe fuɗɗi formude Manden Jalon. Ɓe tawi yaata haɓɓaaki, Fuuta memataake. Ɗum ko si Allahu Laamiiɗo jaɓi. Jooni noon hiɓe monani en, ko honɗum ɓe woni waɗde? Parce que ɓe ndaari ɓe tawi Fulɓe ɓen no jogii, ma ɗum Guinéen ɓen no jogii doole e nder Sarlon, no jogii doole e nder Libéria. Jooni ko honɗum woni eɓɓoore maɓɓe nden? Ko ko ɓe yehi ɗo ɗen. Mi gaynto taw hedde ga Kader ɗa. Mi artana Mamadi Dumbuya ɗo. Ko ko Kader woni yewtude ɗo, onon commerçant ɓe ɓen. Wota on jaɓu fijirgol ɗum. Mbuuɗi mon ɗin, jogee mbuuɗi mon ɗin, wota on naɓu mbuuɗi ɗin ka banque fes. Salee fes naɓugol mbuuɗi mon ɗin ka banque. Salee fes soodugol marchandise ɗuuɗuɗo. Salee fes soodugol marchandise ji ɗuuɗuɗi. Rewee reweteeɗe ɗen fop. Marchandise ji ɗin jogitoɗon yeru ko waawata tun wallitaade jamaa on, hara jamaa on maayaali heege. Yeru ɗum ɗon pet. Kono wota yaw soodoyon ko ɗuuɗi. Conci kan wayri, conci kan sa ɓornike complet gooto, hiɗa waawi mo jogaade ɓuri lewru. Conci kan ɗuyte soodugol conci fes. Parce que neeɓataa on nanii ko ɓe inni kon. On nanii ko ɓe inni ko woyo ɓe sunnu hay magasin ji men ɗin. Ko goɗɗo goo yaltiiɗo ñande wolde. Mi sikko yiɓe acciti oya heeneejo wiyeteeɗo on ɗen Alsisi. Ko ɓe accitiri Alsisi kon, ɗum ɗon kañum kadi o yi'ay e ɗee balɗe ɗo ko fewni ɓe accitani Alsisi. Ɓe acciti Ibrahima ka soli fo, e on ɗon ɓe acciti mo, ɓe acciti kadi Alsisi. Ko ɓe fokkitani kon no ɗon, men yeetike on, men yeetike on. Ko UFDG tun woni ko suta. Wata on ndaaru fii ɗo parti 40, ɓe ina ɗo parti 40. Ɗin 40 non hiɓe waawi innde ɗo ɓeya fof ɓe acciti ɓe, ɓe inna ko UFDG woni suivi on. Awa si Allahu Laamiiɗo jaɓi, men siiway ɓe haa ɓe siiwoo. Ɗum ko teddungal jamaa on. Lagine, Lagine gooto heerortaa Lagine, leñol gootol heerortaa Lagine, men jaɓataa ɗum si Allahu Laamiiɗo jaɓi. Min on non, mi jogaaki doole ɓuri hedditiiɓe ɓen. Kono non si Allahu Laamiiɗo jaɓi, ko mi woni yeetaade on ɗo kon, neeɓataa yi on résultat ko mi woni haalande on kon. Maa ko men woni on e haalande kon. Si men inni on yo maru mbuuɗi mon ɗin, wota on jaɓu yaltinde mbuuɗi mon ɗin hannde kadi. Wota on ƴettu mbuuɗi mon ɗin senson e faran Gine. Maree mbuuɗi mon ɗin. Wota on jaɓu senso, wota on jaɓu soodoyde marchandise ji ɗuuɗɗi. Soodee yeru dépannage. Conci kan e paɗe ɗum ɗon terte soodugol ɗum ko ɗuuɗi. Ɗi soodee gokku tun ni. Wota on ndaaru ko yimɓe ɓe yahata sooda e juuɗe mon kon fewndo, wota on dogan ɗum. Doganee dandugol hoore mon, dandol leñol mon ngol, dandon Fuuta ka mon. Dandol Lagine, doganee fii ɗum ɗon. Awa jooni non, ɗum ɗo ko hedde ka fii Kader, mi jikka on, mi toro on, onon commerçant ɓe ɓen. Wota on sikku wondema ɓee ɗo ɓe préparaaki. Mi sikku on nanii ko Usmaani Kaba wi'i kon. Usmaani Kaba wi'i wondema si tawi wonii ɓe naɓaali commerçant ɓen, naɓaali mbuuɗi ɗin ka banque, wo no riski ka bandi yaha ka cuuɗi maɓɓe, wujja mbuuɗi ɗin e juuɗe maɓɓe. Ko honɗum firti ɗum? Ko cuunugol wuyɓe ɓe yaw ka cuuɗi maɓɓe. Ko ɗum ha ɗum oɗo Usmaani Kaba ko on discours ɗon waɗi. PADES, Usmaani Kaba ka PADES. O wi'i wondema wo ɓe yiɗaa ƴettugol, wo commerçant ɓe ɓen jaɓaali ƴettugol mbuuɗi ɗin naɓa ɗi ka banque, no tawa e ko waɗi crise liquidité on kon. No tawa ko waɗi crise ɗuma on kan, honno effectif on. Wo ɓe jaɓaali naɓude ton mbuuɗi ɗin. Kamɓe non ɓe yejjitii, ɓe lancii taabe yimɓe ɓen. Ka yimɓe ɓen wonnoo, ɓee yimɓe wonnooɓe yeeyde ka taabe, ɓe yimɓe wonnooɓe ka butikaaji, ɓe yimɓe wonnooɓe e joginooɓe restaurantji, ɓe joginooɓe kafeeji, ɓe fembaynooɓe, ɓe mooraynooɓe, ɓe joginooɓe ɗiye weƴƴitaynooɓe gude yeeya taku e jakatu ka yaasi. Ko ɓee ɗoo ƴettaynoo mbuuɗi mum ko ɓuri wonde majorité on, kamɓe wonnoo tataɓo ɓurɗo jogaade mbuuɗi e nder Lagine Conakry. Premier on ko hari ko gouvernement on, deuxième on ko diaspora on, troisième on ko kamɓe yeeyaynoo ɓen ka hoore laawi. Ɗin ɗon fof mum hoosaama, naɓaama, ko honno ɓe mbuuɗi ronkata mankirde ton? On ƴettii mo yimɓe ɓen ko fanɗi o ko fanɗi yeeyaynooɓe ka hoore laawi ɓen, ko fanɗi o ko fanɗi e kamɓe yeeyaynooɓe ka hoore laawi ɓen, ko fanɗi o ko fanɗi 56% maɓɓe on hari no jogii compte ji banque, maa compte ji Orange Money. Ka ɓe naadaynoo mbuuɗi ñande woo e ñande. Ɓen ɗon fof on bonnanii ɓe ko ɓe yeeyata kon. On bonnanii ɓe butikaaji maɓɓe ɗin. On bonnanii ɓe magasin ji maɓɓe ɗin. On bonnanii ɓe kantinji maɓɓe ɗin. On bonnanii ɓe conteneur ji maɓɓe ɗin. On sunnii goɗɗum ɗum. On lancii piiji maɓɓe ɗin. Ko honno heɓirton mbuuɗi ko naasirta ka banque? On ronkii calculde kon ko bonnuɗon ɗon ka marché ji. Kon ko lancuɗon marché ji ɗin gilande ma sabbordu suumaye. Ɗum woni gilande ma e janvier, février, mars, hiɗon lancude piiji yimɓe ɓen. Ɗum ɗon on calculaali ɓen ɗo yimɓe ko naadaynooɓe mbuuɗi ka banque. Jooni kon to ɓen ɗo yimɓe itta mbuuɗi ko naada ka banque? Menen jonnaynooɓe mbuuɗi ɓe, wonnooɓe yaasi ga jonnaynooɓe mbuuɗi ɓen, jooni on bloquii Orange Money on. Si goɗɗo yehii yaltingol, on jaɓataa on tigi yaltina mbuuɗi ɗin. Ko honno yimɓe ɓen hen heɓirta mbuuɗi? Jooni diaspora on, on ɓiƴii ɗum fii wota ɓe yalti fii mbuuɗi ko jonnetee ton ko wota jommu, jonnanteeɓe wota ɓe hendo mbuuɗi no ɓe haaniri hendoraade non. Commerçant ɓe ko wonnoo ko débrouillynoo e nder Conakry kon fof, on liɓii ɓe, ɓe fof pette maɓɓe. Wonaa rewɓe, wonaa worɓe, wonaa fayɓe, wonaa mawɓe. Ka atelier ji ko yimɓe ño'aynoo couture, ko couturier, mécanicien, mécanicien voiture, mécanicien moto, mécanicien camion, mécanicien ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wattayɓe montorji, wattayɓe téléphone ji, wattayɓe piihoy, ño'ayɓe saakuuji, ɗum fof ɗum on lancii piiji maɓɓe ɗin. Ɓee ɗoo fof ko naɓaynooɓe mbuuɗi ka banque. Ko honno wi'irton onon on ronku yi'ude biyeeji ɗin? Ko onon tigi, onon kadi e hoore mon, ko nanɗon Mamadi Doumbouya nawni, wayɗon nani Mamadi Doumbouya nawna naɓa Singapour, har ɗon felliti, ɗum woni onon ministre ɓe ɓen, e onon directeur ɓe ɓen, ka banque ji haa e onon wonɓe ɓen fof ko hedditi ko. Hiɗon sikkude Mamadi Doumbouya maaye. Wayɗon nani himo woni grave. Ko hakkunde vida e morte o woni, wuuri ma maaye. Jooni onon on dogi, onon ministre ɓe ɓen fof fuɗɗori Usu Falima, Usu Gawa. On yehi haa hewti Bawuri mo mon. On yehi on sendi mbuuɗi fof haa hewti Boubacar Sidiki Camara en, Ammara Camara en, Mori Konde en. On mo bee mon landike soomji. Haa Jiba Jakite ka wolataake, parce que ko on ɗo woni kala e mon yahoowo, ko on ɗon jonata on tigi, jonata mo kaydi, ko kanko woni ɗon comme lonto Mamadi Doumbouya, ko on ɗon jonata mo inna yaw landoɗaa huunde kaari. Kono si e hoore ko lantoɗaa kon a jonnay lan huunde kaari, gagnant gagnant. Ɓe ka banque kadi na si mi jonnete huunde kaari, min kadi mi heɓay huunde kaari, gagnant gagnant. On ƴetti liquidité on fof, mo mbuuɗi ɗin fof on ƴetti ɗon sikkude Mamadi Doumbouya maayay. Mamadi Doumbouya firti maygol ngol, o arti, o hooti ka mon ton, o firti jooni, o maayaali, o laatinaali maygol ngol. Jooni onon on ƴetti mbuuɗi woodunooɗi ton ɗin. Kon ɗum hatta mbuuɗi manka ton. Tooñon kadi fulɓe ɓen, innon ko fulɓe ɓen woni jaɓaali wallinde mbuuɗi. E jakale fulɓe ɓen no jogii mbuuɗi. E yoole fulɓe ɓen no woodi ko waɗ, e yoole fulɓe ɓen no mari faayida. E jaka fulɓe ɓen no mari faayida. Kon ɗum haɓa haɗi salo, honɗum haɗi awa jaɓa on Cellou Dalein Diallo laamoo Lagine. Wayde jaka eɗon anndi fulɓe ɓen no mari considération e nder leydi ndi. Kon ɗum waɗi si ɗon acci Aliou Ba modèle no nannga, wayde jaka fulɓe ɓen jaka no mari faayida. Kon ɗum waɗi si accan ɗon partiji ɗin likida, wayde jaka fulɓe ɓen no mari doole. Ko onon jooni si tawi jooni likidi mbuuɗi manki Lagine, aray ko fulɓe ɓen sali mbuuɗi heɓo. E yoole fulɓe ɓen no woodi ko mari ne. E yoole fulɓe ɓen no woodi ko woni ne. Ko ko wonɗon wi'ude men ko men layi fof fof. E jaka meɗen nafa goɗɗum. Jaka menen fulɓe ɓen no woodi ko men nafata. E jaka menen fulɓe ɓen meɗen waawi blokude économie Lagine on. Emba menen Allah okki men doole ne. Emba alhamdulillahi rabbil alamina nani. En yetti Allahu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam e mawɓe men ɓen ko jibini en tawi kadi ko en fulɓe. E jaka enen, si en salike tun, Lagine wonata jogiiɓe mbuuɗi. Emba ɗum ko alhamdulillahi ne. Awa en yetti Allahu on. Onon commerçant ɓe jogiiɓe jawle ɓen, on jaɓaali ƴettugol jawle mon ɗen, dandon hoore mon, parce que dandugol hoore mon on ko yo wallito en haa laamoɗen. Ko yo wallito on haa laamoɗen. Moodi Sori Bari alaa façon ko noddaali ɗo. Haa hannde onon ɓe commerçant ɓe ɗo e jooma na'i en, jooma be'i, jooma bale na'i ɗo, innde jogiiɗo na'i guluuji jeego, neɗɗo gooto. Min hari mi anndaa ɗum no woodi Lagine. Min hari ɗo sikkude fulɓe ɓen perdino na'i ɗin. Ko tout dernier wan ɗo ko ɓe watti jattoyde na'i ɗin, e ko ɓe watti jattoyde na'i ɗin, ko ɗon mi anndi e jaka no woodi pullo gooto jogotooɗo wa na'i guluuji jeego fewn ɗo e nder Lagine Konakiri. Hari min mi meeɗaa sikkude ɗum, wonaa sakko mi annda ɗum. Donc, maree jawle mon ɗen, maree jawle mon ɗen, maree jawle mon ɗen, maree jawle mon ɗen, rentee. Ƴettee yimɓe ko ayna on, ƴettee sukaaɓe ko ayna on, ƴettee sukaaɓe ɓen ka Axwal ko ayna on, ƴettee sukaaɓe e nder leydi ndin ko ayna on, onon jooma e jawle. So on welsindike e hoore mon, ɓe aray ñande goo, ɓe nangira on ɗon gooto gooto. Wayre enen, si gooto nanngaama, hiɗe waywa baali. Si gooti ari ara ƴettaama, hediti ɗin artata haa anndoo gooti ƴettaama. Be'i ɗin kañum, so a memi woota, ɗi fof majji ɗi aatay haa tuma, haa jooma majji ara annda wondema woodi ƴettaama. Enen hiɗen jooɗii ɗon. Ko yaka seede men. Sen tamondiraali, en wallindiraali, en yurmondiraali, enen hawtuɓe Fuuta ɓen. Ɗon wonaa innugol ko leñol goy. Fuuta on ko enen fof Fuutankeeɓe ɓen fof hiɗen du'a tamondirde. Wonen huunde wootere, wallindiren, yurmondiren, fii enen kadi e laamo Lagine Konakiri. Hara wonaa wi'ugol ko ɓeeɗa ɓe ɗum ɗa, ko enen haani laamaade Lagine jooni. En anndi jaka eɗen jogii important. Kader Yombay wi'i wondema, Kader Yombay Konde, miñiraawo Madike Sans Frontière on, fii no faamondiriren. O wi'i wondema wo ko yo Mamadi Doumbouya en ƴettu mesure, ɓe yahana fulɓe ɓen, ɓe yahana boutique, ɓe yaha ka butikaaji maɓɓe, ɓe yaha ka magasinji maɓɓe, ɓe yaha Madina wo ɓe taway gooto no jogii ɓuri 1 milliard de dollars e nder butiki mum. Wo yo ɓe essaye ko wi'i kon on, wo yo ɓe essaye ko ɓe wi'i kon, ko wi'i kon wo ɓe ndaara so tawi woni hina goonga. Wo ɓe taway ko ɓen jogii mbuɗɗi, ɓe ñoƴƴiri ton. Yilti kanko oɗo honno nete, Mori Konde. Mori Konde raciste hene on. On kan kadi o wi'i wondema wo mbuuɗi ɗin no iwde ka étranger naata e nder leydi ndin, kono mbuuɗi ɗin fof ko e juuɗe men, enen woni yande, enen fulɓe ɓen. Yilti o wi'eteeɗo Ibrahima Khalil Konde, on kañum kadi wowli ɓuri ɗum ɗo wonde dangereux. Wondema wo hiɓe anndi ko homɓe woni ko sali mbuuɗi ɗin naata ka banque, hiɓe anndi. Wo kono noon ɓe huwwondiray. Ko ɗum waɗi si kanko Ibrahima Khalil Konde e Mamadi Doumbouya e Boubacar Sidiki Camara, kañum ma e Bah Oury e Ousmane Gawa e Dekka Hekka en ɗa groupe maɓɓe on, ɓe haldi ɓe fotti wondema wo ko yo ɓe memmin problème hakkunde men e Libéria, ɓe inna ko frontière on. Haaju mon e ko drapeau Guinée ko wonata e nder ɗuma, ko gila nde ma adi en heɓde indépendant. Drapeau men on himo ɗon. On drapeau gila nde ma ka sincinoɗen drapeau. On drapeau himo fempa ka o fempi ɗon. Ko honno Mamadi Doumbouya arita inna kañum wona ɗum ɗon? Ko andirto Mamadi Doumbouya en ɓe no jogii politique dangerjo. Hiɗon anndi Mali Bamako. Mali Bamako ka frontière men, ka frontière men enen Lagine, kañum e Mali Bamako. Mamadi Doumbouya okkiiɓe ɗon leydi ko yaa tawano wa 20 kilomètres. Woɓɓe no wiide ko 15 kilomètres, woɓɓe no wiide ko 20 kilomètres. Ndin ɗon leydi wayri ɗon ko hakkunde maɓɓe kamɓe Maninka ɓen, kamɓe Malien ɓe keɓen. Ɗon on ndin ɗon leydi, ndin ɗon leydi ɗon on, ɓe okkiiɓe ɗon, ɓe okkiiɓe ɗon, e nden tumbere ɗon, ɓe okkiiɓe ɗon 20 kilomètres, woɓɓe no wiide 20 kilomètres, cenɗe goo hedde 15 kilomètres, cenɗe goo hedde 7 kilomètres. Ɓe ƴetti kadi ka port, ɓe ƴetti kadi ka port, ɓe inni wondema wo ka port ɗon kañum kadi, wo port on Mali Bamako ɓe luwata ɗon, ɗon kañum kadi ɓe okkiiɓe. Mali Bamako kañum kadi, senngo wonngo goo inni kañum kadi okkiiɓe ɗon tummbere nde hedde 5 kilomètres. Woni jooni ɓe waɗi mbattiigu. Kono hedde Libéria on, wayri ton hiɓe renti ko fulɓe ɓen ɓuri ɗuuɗirde hedde Libéria on, kañum ma e hedde Sierra Leone on, e forestier ɓe ɓen, kisiiɓe ɓen, ɓuri ɗuuɗirde hedde ton. Ɗum woni e enen fulɓe ɓen. Ɗon on jooni kamɓe ɗon ko ɓe naɓu arme, ɓe naɓe piirida e ɓen ɗon. Fii honɗum? Fii ndaarugol si tawi woni ɓe waaway waddude population e Sierra Leone ɓen e fulɓe ɓen, maa ɗum Libérien ɓen e fulɓe ɓen, annda o waawataa ɗum. Ɓen ɓe jooɗinoke ton, ɓe fempi tugaale ɗe waawataake ɓoreede. Ɗum ko si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Onon wonirɓe Libéria, onon wonirɓe Sarlon, watte hakkil moƴƴa e o gere mo ɓe faalaa fofude ɗo. Ko contre mon ɓe immi, Mamadi Doumbouya o. Mamadi Doumbouya o ko formaaɗo spécial fii criminalité yaagal. Mi sikki o yiino o wayi no, yiino woni ndaarirde. Mi sikki o yiino o wayi no woni ndaarirde ɗo. Ko criminalité yaagal tun, anngal heɓugol ƴiiƴan ko yara, ko ɗum tun waɗi mo ni fewndo o wattu ɗo. Ɓee ɗo ko yimɓe dundarankeeɓe ni, yimɓe ɓe alaa yurmeende, yeru batte, yeru tuggande mesal, yurmeende ɓe jogaaki. Ko criminalité yaagal tun ɓe jogii. Hiɗon anndi Lagine fewndo ɗo, Lagine fewndo ɗo e nder Afrique de l'Ouest no diidori non, ko Lagine ɓuri jogaade tournant de drogue. Ko ɗon ɓe woni adde drogue on. Ko ɗon kadi ɓe woni waɗde foroduuji ɓurɗi wonde danger ɗin fof ko ɗon. Ko ɗum waɗi si Indien ɓe ɓen felli looɗe gasoil ɗen Koronti. Ko wayri Mamadi Doumbouya salike yoɓude ɓe ko ɓe haldi kon, salike jonnude ɓe ko ɓe haldi kon, ɓe inni awa men hollete menen, a waawataa men bonnande commerce amen on. On tuma ɓe uni e looɗe essence ɗen Koronti. Hiɓe faamintina ɗo wondema kamɓe ɓe anndaa fii ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi noon si journaliste jo français jo on wayri yehi ton, o filmi ɗum on, o waɗi recherche on fof mum, o humpitike honno woni haa o filmi fii honno misilwal ngal, honno ɗuma roquette on ari tappi looɗe ɗen. On tuma ɓe tawi ɗum ɗon si yaltinaama, haray ɓe wirtike. Ɓe jaɓi caméra makko on, ɓe lanci caméra makko on, ɓe jaɓi kala ko filmunoo kon fof mum ɓe bonni. Perkilji makko ɗin fof ɓe seekiti ɗi, ɓe sunni. Ɓe ɓorti mo hay conci ɗe o ɓornoo ɗin, ɓe ɓorni mo goɗɗi goo, ko ɗin ɗi ɓe ɓornunoo mo ɗon, ko ɗin ɗon o artiti. Ɗum fof ko wata tawa hara mo mari ton piihoy gokkoy. Hay conci ɗe o ɓornoo ɗin, ɓe ɓorti mo. Donc haray e Mamadi Doumbouya, si ɗon ɗaɓɓude neɗɗo pehor, danger, ɓuri Sékou Touré, ɓuri Sékouba Konaté, ɓuri Alpha Condé. So yiidi e Mamadi Doumbouya yiltay ko ɓe woni criminel, ɓe warɓe yimɓe ɓen fof. Ko hombo e me'en miijotonoo Mamadi Doumbouya fewndo o ƴetti au pouvoir 2021, le 5 septembre 2021? Ko hombo e men miijotonoo en gerda e Alpha Condé duuɓi 11, tawa Mamadi Doumbouya kañum kadi koye arta ara, on ɗon kañum kadi koye gerdu e makko kanko kadi? Hombo e men miijinoo ɗum? Hay feetuɓe ɓen, hay feetuɓe ɓen miijanooki ɗum. Wondema oɗo kadi ko gerdeteeɗo ɓuri ko gerda e Alpha Condé ko. Hombo miijinoo ɗum? Hombo sikkunoo ɗum? Parce que enen sikki men on, ko Alpha Condé ittira, ko sabu bone ko Alpha Condé woni waɗde kon. E jaka ko ɓe ittiri Alpha Condé, ko wayri ɓe tawi Alpha Condé ronki lutte on, o faalaama jonnitude laamu ngun gañiiɗo on. Ko sabu ɗum asi ɓe itti a jaka Alpha Condé. Ko mone wata Alpha Condé ƴettu laamu ngun jonnita fulɓe ɓen, ko ɗum ɗon jonna fulɓe ɓen, ko ɗum ɗon wasi ɓe itti Alpha Condé. Alpha Condé woni neene baaba problème on, parce que Alpha Condé si jaɓuno non waɗde deux mandats, o organisa élection on, élection o waɗe, hay si wonaa Cellou Dalein Diallo laamino, kono gañinooɗo wo, wi'anooɗo gañike wo on ɗo laamonu, démocratie on tourna, haray no hannde en alaa e o problème ko wonɗen ɗo. Wi'ayɓe ɓen Alpha Condé jooni, sitta Alpha Condé di Mamadi Doumbouya, on faamaali. Mamadi Doumbouya no waɗde bone ɓuri Alpha Condé, hii, kono non hedde ka sitta, sitta ɗum ɗon on sitta alaa e ɓe fof maɓɓe. Fof maɓɓe ko ɓe yuppe wance, fof ko criminel ɓe, yimɓe ɓe faalaaka, kala batte pullo ka waɗa ɓe faalaaka. Menen non on accay men wuura, menen men wuuray. Menen men wonay e nder leydi ndin, e nder aduna on men wonay. Ko Allah acci men, ko Allah tagi men. No tagiri on non, ko non o tagiri men. En fof men ka kun faya kun ɗo yaltuɗen. Donc, on ɓura men hay huunde e nder Lagine. Ɗum ko teddungal mon non. Haray ko ɗum ɗo woni ton. Onon ɓe musidɓe an wonɓe ɗo, onon ɓe seeniiɓe ɗo, foppo miɗo hiwro on. Miɗo jarna on doole doole. Ceerno Hajja Mariama taw Diallo, on hiwrama ton. Mamadou Diallo kadi, Ba Souleymane, kañum ma e Mamadou Aliou Sall. Haray on hiwrama ton e Pita, ɓe Sall. Yette Sall ɓe an ko ɓuri kon ko ɓe Waareya. Haray Waareya foppo hiwrama. Jama on kadi Leeluma foppo no hiwra, hiɗon andi ɓe Leeluma ɓen. Ɓen ɗon kañum kadi ko wakkiliɓe e fii heɗagol yimɓe ɓen, yewtayɓe goonga ɓen, Leeluma no tawa heɗotooɓe ɓen. Eɗen andi kadi Maasi kadi ko yimɓe yiɗuɓe yimɓe goonga. Wona fii wonde Bawuri ko mo Maasi, kono ɓe Maasi ɓen ko yimɓe yiɗuɓe goonga. Ko Bawuri kañum raati. Kanko o raati ka goonga. Kono Maasi kañum ko andira ko goonga e cuucal. Ɗum foppo no humpiti fii ɗum. Lagine no dilori non, no andi Maasi ko Maasi yaa, Maasi yaha. Sabandema ko ka Marsi woni Maasi. Haray paykun, tunni, paykun Timbi tunni. Ok. Haray an kadi a jarama ton, a weltanama doole doole. Hiɗon hiwra doole doole. Haray Koyin kadi hiɗen andi Koyin ka Ceerno Abdourahmani Koyin. Ɓe balla. Haray enen kadi, wala mi ara ɗo seeɗa, yafano ɗon mi. Mamadi Doumbouya ɗo gayntoɗen fii makko. Haray Mamadi Doumbouya, ko ɓe woni formirde fii o waɗugol, ndaarugol si ɓe waɗay hare. Si ɓe waɗay hare hakkunde maɓɓe e Sarlon ma, si ɓe waɗay hare hakkunde maɓɓe e Liberia, ko fii bonnangol commerçant ɓe wonɓe Liberia ɓen e wonɓe Sarlon ɓen, ndaarugol kasi ɓe wadday en, enen e Sarlon, ma ɗum enen e ɓe Liberia. Kono non hakkunde men enen e maɓɓe on, enen leñol ngol e maɓɓe, ɗum ko teddungal Mamadi Doumbouya ɓe wawata en waddude. Ɗum ɗon on ɓe ronkay. Si iwi ɗon, mi arta fahin ka fii ɓe yahuɓe umra ɗo. Ɓe yahuɓe umra. Onon ɓe wi'eteɓe ko ustaas ɓe ma ɗum ko ceernoɓe, miɗon yaha umra, woɓɓe yahay umra ko yaha tawa laabi 10. Wona non on fow, kono woɓɓe mon no ton. Hay neene gootoɓe mon ɓen, neene gootoɓe mon ɓen o wallitotaako. Kono ɗo wakkili ƴettugol mbuuɗi yahon manton mawɓe woɓɓe, accon ɗon mawɓe mon ɓen. E onon ɓe ustaas ɓe, a nanata ustaas jomo Gine no manta Ceerno Samba mo Mbeya. A nanta ustaas mo Gine no manta Ceerno Saadu mo Dalen. A nanta ustaas mo Gine no manta Ceerno Ibrahima Ndama. A nanta ustaas mo Gine no manta Abdourahmane Koyi. A nanata. A nanata ustaas mo Gine no manta mawɓe men ɓe kula ɓen, saykuɓe ɓe kula ɓen. A nanta. Ma ɗum hiɓe wowla innde Ceerno Basiru Gaawal en, makko baaɓe tedduɓe waliyaaɓe, ma ɗum ɓe sirifaaɓe men. Sagale haa Zawiya. A nanta ɓe wowla fii ɓen. Ko mantugol tun capatooɓe. I wonɓe e nder Arabie Saoudite, ma wonɓe nokku goo, ɓe anndaa ɓe hannde, ɓe anndaa ɓe janngo. Fii tun yo ɓe heɓu goɗɗum intérêt personnel. Nde hiɗon yaha umura, waɗee umura ka mon taw, umuree ka mon taw. Umuree ka mo on taw. Parce que si tawi woni on accii neene gootooɓe mon ɓen, ɓen no sonji, ɓe alaa hay ko wano hikka. Ɗii butikaaji ko lancaa kon, ɗee taabe ko lancaa kon, magasinji ɗin ko lancaa kon, kontineerji ɗin ko lancaa kon, yimɓe wonnooɓe yeeyude ka laawi ko bonnanaa kon, joginooɓe restaurantje, joginooɓe kafeeje, joginooɓe kuwafaynooɓe yimɓe fii yo heɓu ko ɓiɓɓe mum yoɓanee lekkol. Si tawno hara on mooɓindirno ɗin mbuuɗi ɗi yehirɗon ɗon, hara ko seeɗaaɓe e mo yawna, wonaa mi yii ɗon mooɓi ɗon, hiɗo waɗɗon groupuuji puutooji. Ko ɗum Espagnol ɓen innata de, ɗuma hono nete yiingo e Pular, yiingo. Ɗum ko yiingo non. Yiingo wonɗo waɗde ɗon. On maraa fus e ɗum. Fus on heɓataa. Ɗon sikkude o waawi ɗayinde Allah. O waawataa ɗayinde Allah. Sadaka, sadaka, sadaka. Ko waɗay toon Sawdiya kon, no ɓuri moƴƴude waɗon sadaka on ka mo on Fuuta Jaloo. No woodi ɗuuɗuɓe tampuɓe e nder Fuuta Jaloo. Min mi wonii Libi duuɓi heewɗi. Billaahi wallaahi tallaahi, miɗo hoori. Mi yi'ayno Libi woɓɓe no fokkiti hajju. Kamɓe si ɓe fokkitii ɗoo hajju, wayri wonaa ko winndi yahugol hajju kon fof, faalaaɓe yahude ɓen fof waawata yahude. Kono hay e gooto anniyotaako mbuuɗi mum ɗin inna fokkiti hajju, o ronka yaade, so o ronki yaade hajju, mbuuɗi makko ɗin o ƴetta ɗi kadi o watta ka jiifa makko ɗi o anniyino yaargol hajju ɗin, ɓe watta ɗum kamɓe. Kamɓe ɗin mbuuɗi ɗon ɗi ɓe anniyino ɗon, ko ɓe ƴettay mbuuɗi ɗin ɓe adda ka juulirde. Ko gite an ɗen mi yiiri, noppi an ɗin mi naniri. Ɓe wowliri kundule maɓɓe ɗen mi naniri noppi an ɗin ka mikorooji. Menen men faalano yahude hajju, hikka laataaki, haray ko men jawle ko men faalano ƴettude men yehira hajju kon, men anniyike ɗii ɗoo sadaka fii ko wallitoree ka juulirɗe fii soodugol tapiiji, maa ɗum soodangol fayɓe ɓen, parce que kamɓe fayɓe maɓɓe ɓen, ka juulirɗe à 90%, ka juulirɗe no waɗanaa jamayyaaji, ko ton janngetee Qur'aana on. Haray almaami on, premier almaami on, haray ko jannoowo Qur'aana. Haray mo mari logement ka nder juulirde ton. Mo mari ton piiji ɗin fof ko nder ton. Ko ɗon o wonata gila ñande o waɗa premier imam, haa ñande o iwi wonugol premier imam, haray mo mari koye galleeji makko ka o woni. Kono haray mo jogii ɗon logement makko on, ko ɗon o ñallata, ko ɗon o waalata, si mo faala hay nokku o yaata. Fayɓe kadi aray jannga ɗon, mawɓe aray jannga, sonnaaɓe aray jannga, yimɓe ɓen yahay jannga ɗon. Ɗum ɗon fof mum ɓe ƴetta ɗen jawle ɓe okka. Maa ɗum ɓe ina neene gooto maɓɓe, maa musiɓɓe maɓɓe. Ɓe joganooki mumen ɓen, ɓe okkii ɓe ɗin ɗon, kamɓe kadi yo ɓe wallitor. Maa ɗum ɓe okkii miskinaaɓe ɓen, yo ɓe senndan miskinaaɓe ɓen e nder leydi ndi, yo ɓe ndaaru kala hannduɓe, haray hino ɗo jawle ɗen, ɗen ƴettee mooɓee ɗon. Ƴettee jawle ɗen mooɓee ɗon, ɗum ɗon soodane yimɓe ɓen piiji, sennditee e nder leydi ndin ndi fof mayri, haa e ɓaawo leydi ndi. Kono enen Lagine, yiingo ngon tiiɗir en enen, leñol men ngol en tiiɗir yiingo haa feƴƴiti. Awa ɗin manti, ɗin manti ɗi wonɗen e waɗde ɗon. Parce que menen meɗen anndi onon ustaas ɓe ɗuuɗuɓe e mon ɓen. On 80% mo on. 80% mo on. Min non miɗo woni responsable ko mi haali kon. Faalaaɗo e mo kadi yo noddan. Mi jeetoto on tigi ko heƴata mo e noppi. E 80% mon on, ko yiingo woni waɗde. Ɗaɓɓere mbuuɗi personnel. Wonaa fii Allah woni waɗirde. Billaahi wallaahi tallaahi, miɗo hoori. Wonaa fii Allah woni waɗirde. Ko sabu yo heɓu mbuuɗi. Miɗo anndi wano woɓɓe goo no Belgique ɗo. E ko nanta e sifa ɓen. Wowli haa hunduko on ɓoylike. Fii intérêt personnel. Ñande fof no Dubai, no Qatar, no ɗo, no ɗo, no doga tun. Min waɗi ɗum ɗo, min darike ɗo fii l'islam, min darike ɗo fii ɗum ɗo. Hara ko fii tun yo ɓen jonni ƴettu mbuuɗi jonna ɓe. Ɓe ƴetta mbuuɗi ɓe jonna ɓe. Haa hannde, on meeɗi wi'ude ɓen no ƴetta mbuuɗi wallitooɗo miskinaajo? Puttere. Jamais. Awa umura no woodi Lagine Konakiri kadi, umura no waɗee Lagine Konakiri. Umura alaa umura ɓurɗo wallitagol musiɗɗo mum so tawi woni no tampi. On umura ɗon ɓuri moƴƴude ka Allah. Ƴettugol ko mari wallitoo musiɓɓe mum ɓen, fewndo ɗo Lagine no jogii sonja. Yimɓe ɓen no tampi, no maapi, no aani hay ko ñaama. So on ƴetti ɗen jawle, on soodi saakuuji maaro, on juhii miskinaaɓe ɓen, on okkorii miskinaaɓe ɓen, on heɓii umura mo on heɓataa so yehii Saudiya ɓuri duuɓi 10. Hara ko saakuuji maaro sooduɗon. Ƴetton ɗin saakuuji maaro, maa ɗum soodon nebban, maa soodon goɗɗum, piihoy gokkoy ko wayi tawano ɗum. Ƴetton ɗum naɓon okkon maapiiɓe ɓen, miskinaaɓe Allah wonɓe ɓen ka me'en. Hikka ɗo, hikka ɗo, hikka ɗo, hikka ɗo ko yimɓe ɓen bonnana butikaaji ɗin kon, bonnana ɗi magasinji, bonnana piiji ka men kon. Yimɓe ɓen no tampi haa feƴƴiti ka suumayee ɗo. So on ƴettuno ɗum ɗo, wallitiɗon jamaa on, no ɓurno moƴƴude. No ɓurno moƴƴude. E kadi, mi nana hedde fii ko ko woni feƴƴude hakkunde Iran e Israël, kañum e Amérique. Haa hannde, gila nde ma taga ɗon, gila nde ma taga ɗon ngoy mi wi'i, gila nde ma meemu ɗon ka leydi awa, gila jibina ɗon, ɗum woni gila meemu ɗon ka leydi, gila meemu ɗon ka leydi. On meeɗi yi'ude haa hannde Arabuujo no waɗa hutuba, inna yo Allah on addu ɓuttu e nder Fuuta Jaloo? Ñande o ñande hiɗon jogii deftoy mon, hiɗon ina yo Allah addu ɓuttu Palestine, yo Allah addu ɓuttu Iran, yo Allah addu ɓuttu ɗo e ɗo. Kono onon ɓen ɓe du'antaako. Onon hiɗon du'anooɓe tun, hiɗon du'anooɓe. On ko honɗum woni ɗum? Sikkude Allah no haajaa e ɗum? Allah haajanaaka on e ɗum. Fus, ka mo'on no sonji, onon duuɓi 67 hiɗon laama, hiɗon wareede, hiɗon waraneede, hiɗon violeede, hiɗon violaneede, hiɗon lancaneede cuuɗi, hiɗon lancaneede gese, hiɗon sunnaneede gese mon, hiɗon bonnaneede magasinji mon, hiɗon bonnaneede saabe mon. Wonaa yo on wilito, on fuɗɗoto wilitude tun ɓe saltoto on wa saltotooɗo kiidi. No fuɗɗi ɗon wilitirde, hiɓe saltoraade on wa saltooɓe kiidi. Onon on ronku litude fii no waawiron hettirde droit ka mon e devoir mon on ka nder leydi mon. Hiɗo yaha yangano woɓɓe goo, bandiiji ɗi on anndaa kon to ɗi jeyra. Ɗon sikkude Allah no haajaa e ɗum. Kanko mara problème e ɗum. Allah on kanko, onon o yejjiti Arrahman on. Ko Arrahim on tun jokkuɗon. Awa Allah no mari haaju e foppu ka woni kon ka aduna ɗo. Wonɗa julɗo, wonɗa keefeero, wonɗa ko wonɗa o. Wonaa julɓe ɓen tun o mari haaju e mum. Ko fop, kala ko tagi kon fop o mari haaju e mum ka aduna ɗo. Laakara non ko ɓurɓe mo gomɗinde ɓen kadi non faamo moƴƴa dey. Faamo moƴƴa dey, wonaa ƴettoowo tiinde mum no honka bam, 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 ka nder ɓernde, ka qalb, ka qalb, galbi. Sa yiɗi ara ko waqtuuji ɗin pet wonɗa e juulde, tawi woni ɓernde ma nden hino laaɓi. Allah on marante ko ɓuri e moƴƴude. Sa a juuli ɓuri honno wiyete, Iblisa, o juuliri cuɓal cuɓal aduna on. Kono honto o jeya? Honto o fokkiti? Awa ko wattuɗon hakkil wo hino fanɗi. On waawataa ɗayinde Allah. Haray ko ɗum ɗon mi marno ko mi yeeto on ɗo. Onon ɓe wonɓe ƴettude jawle mon, yahon umura. Sende jawle ɗon, okkoron miskinaaɓe Allah ɓen. Okkore miskinaaɓe Allah ɓe jibindina ɗon nokku ngootu ɓen, ɓe jeyda ɗon ɓen. Woni ko a pullo, woni ko a soso, woni ko a kisi, woni ko a tooma, woni ko a nali, woni ko a baga, ko wonɗa wo, ko wonɗa. Sa andi hiɗa hoddi ɗo e neɗɗo miskino, ƴettu okkoraa mo. Ƴettu okkoraa mo. O woni non julɗo, o woni wona julɗo. Si a andi tun ko tampuɗo, okkor mo. Ko Allah yoɓay ma. Ko ɗum waɗi ɓe inni wondema, si tawi woni a hoɗidi e yimɓe, sa fitti ka ma'a, a fitti haa ka tande ma, ko ya fittu wa yeru jungo ma ngon, jundi jungo ma ngon, ka heediranɗo ma ka nano on, jundi jungo ma ngon ka heediranɗo ma ka ñaamo on, jundi darnde ma nden ka heediranɗo ma funnaange ma on, jundi darnde ma nden ka heediranɗo ma ka hoƴƴudu ma on, ka hirnaange ma on. Fii honɗum? No ɓeydanama baraaji, no ɓeydanama yiɓɓe e hoore ɓernde laaɓunde, hara ko ɗum waɗirɗa. Haray onon wonɓe yahude toon, wonaa noon onon ustaaɓe ɓen fof de mi wowli fii mum. Ko ustaaɓe ɓe yahay ɓe tawa a yi'ay ɓe hikka Saudiya, Ko arata yiyaaɓe Saudiya, ko arata yiyaaɓe Saudiya, ko artoyta yiyaaɓe Saudiya, yaa tawa duuɓi 10 hiɓe yawde Saudiya. Ko honɗum ɓe woni ɗaɓɓude ton? Ko intérêt personnel. Hannde kadi wonaa umra ɓe woni yaade. Ɓen hannde kadi wonaa umra ɓe woni yaade. No woodi ko woni ɓe naɓude, intérêt personnel no tawa. Sinaa ɗum a yaata hikka, yaata ko arata, yaha duuɓi 10 jokkondirɗi, ɗa mari neene gooto, ɗa mari ɓiɗɗo kaaw ma, ɗa mari ɓiɗɗo bappa ma, ɗa mari ɓiɗɗo yaay ma, ɗa mari esiraaɓe ma, ɗa mari ɓiɓɓe musiɓɓe ma, ɗa mari kawte ma. Ɓen ɗon hiɗa anndi ɓen kañum kadi no faalaa yawde umra. A ƴettaali mbuuɗi jonɗaa ɗon hay gooto inna yaw, an a mantanto ɓe woni. Kala noon ko woni mantagol, kala ko waɗiraa mantagol, Allah on ittay bote e on mantigol ɗon. A anndi wo noon tuma yahoyɗaa ton, a tawoyay ton jaka ɗin manti ɗon fof waɗanooma ka basura, ka poubelle. Sinaa ɗum, so a yehii hikka, a yehii awa ko arata, a yehii ko artoyta woni laabi tati, salasan ko laabi tati. Neene gooto ma no woodi mo yahaali, wallu mo yaha. Ɓeyngu ma yahaali, wallu mo yaha. Ɓiɗɗo ma yahaali, wallu mo yaha. Ɓiɗɗo neene gooto ma yahaali, wallu mo yaha. Ɓiɗɗo neene gooto ma, ɓiɗɗo baaba gooto ma, banndiraawo ma yahaali, wallu mo yaha. Ɓiɗɗo kawtal ma yahaali, wallu mo yaha. Kawtal ma yahaali, wallu mo yaha. Kono an ko an tun, an ko an tun, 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 an tun. Yiingo. Allah haajaaka e ɗum. Ɗum ɗon fof no tawa ko woni en e tampinde kon fewndo ɗo. Yo Allah ittan en. Anndita non en kadi ceernooɓe men ɓen. Nanay woɓɓe goo no ina wonde ma, menen ko Tijjaani, menen ko men Tijjaaniyankooɓe. Haa men maaya kadi. Men darto kadi men fewna juuɗe yett, ɗe feewa yett, ɗe fewta ka nder leydi, parce que ko ton men fokkiti. Ka nder leydi menen men fokkiti. Men yelaaki surreede e hoore weeyo, sifa ko ɓe waɗata Europe ɗo, kon ƴettugol goɗɗo naada e keesuwal on ɗuma. Ɗum wasi men maayi ɗo, haray meɗen tori yo men natte ka men, men waɗe ka nder leydi. Ɗum wasi meɗen julde, men darto, men fonta juɗɗen ɗe fewta ka leydi ka men fokkiti ton. Menen ko men Tijjaaniyanko. Mino nande woɓɓe mon ko woni e wiide Tijjaaniyankooɓe. Yo Allah yaafo mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo. Si ɓe waɗi ella, yo Allah yaafo ɓe, ara ko tuggi ko fii Tijjaaniyankooɓe. Kono ñande goo mi aranoyay on. Ko ɓee ɗo, ɓe, Alhaji Silla Len Jallo, ko ɓe sali mi wowla fii mon. So tawno haray hinaano ɓe nu, haray hinaano sabu Alhaji Silla Len Jallo. Si mi yewtiino on onon, on waalotono ka leydi, ƴetton mowlon mi koyɗe ɗen, innon on tuubanii lan. Kono wayri Silla Len Jallo yiɗaa mi wowla fii ɗum ɗon fes. Ko ɗum waɗi si miɗo acci. Kanko jogii lan junngo, innimmi, o torike lan fii onon ustaaɓe ɓe yo mi accu. O tami kirti ko hay gooto, yo mi jokku haaju am. Kono ko ko yahuɗon hikka umura ɗo, hiɗon renti taabe yimɓe men ɓen no lanca, butikaaji yimɓe men no lanca, cuuɗi yimɓe men no lanca, si yimɓe men no na'i mum no jatta, bonondaaji no waɗi ka me'en, ronkon ƴettude, ronkon organisaade, wo ko onon halfina lislaam on ka men ɗon, ronkon mooɓondirde onon ɓen julɓe ɗon fof, ronkon mooɓondirde innon hikka, awa hay se yahay umura, kono hikka organise ɗen enen wonɓe yaade umura ɓen fof, gooto be e men ronkataa ɗo hay si ko 2 millions ma 3 millions okken ɓe miskinaaɓe bonnanaaɓe ɗo. Si tawno hara onon ɓe yahuɓe ka umura ɗo fof, mi yi'i on ɗon ko yaatawa 200 e ko fawi. Si tawno hara onon ɗon fof mo be mon inna, awa ndaaren ɗon, a jooni waɗiren ni, enen ɓurɓe jogaade ɓen gooto be addu ɗo 5 millions. Ɓe ɗuuɗa mbuuɗi ɓen gooto be addu ɗo 1 million ma 2 millions ma 3 millions. Woɓɓe e mon no waawi waɗde hay tawi ko 20 millions, hara hay huunde ɗum lorrataa ɗum. Ƴetten ɗi ɗo wallitoɗe yimɓe bonnanaaɓe ɓen ka taabe mum, bonnanaaɓe taabe ɗen, lancanaaɓe taabe ɓen e lancanaaɓe piiji ɗin, ko Allah okkata en baraaji mum. Ɗum hay onon, hay miijitagol ɗum on miijitotaako. Wonaa fii waɗon. Ko miijitagol ngol taw yaajina ɓernde mum nde miijitoo e wallito ɓe yimɓe bonnanaaɓe ɗi ka laawi ɗo, bonnanaa taabe mum, ko ñamminaynoo ɓiɓɓe mum, ka ñamminaynoo neene mum en, ben mum en. Woɓɓe hara mawɓe mum no nawni, woɓɓe hara ɓiɓɓe mum no nawni, woɓɓe ɓiɓɓe mum ko boofooɓe, woɓɓe ɓiɓɓe mum no ñawi, no sonji, woɓɓe no e fii jibingol, woɓɓe no e maapi, no waali labtaane. Onon ronkon organisaade, hay nde wootere ronkon organisaade, inno wayri ɓe bonnani en jawle ɗuuɗɗe, yen ƴettu ɗon, yon ƴettu ɗon seeɗa wallito ɗon ɓen ɗon. Hiɗon sikkude onon ko ko wonɗon e waɗde Allah renta on. Allah no renti on, renti ɓerɗe mon ɗen, ko laaɓiri wa ndiya, kanko ɓuri on rentude ko rentuɗon hoore mon ko. Ɗum on waɗi fii am min, fii am min, min naali fii Gine fow dey, maa Gine men. Fii am min, on waɗi ella timmuɗo. Ko hanno mi wowla ɗum fow, hari ko haa ka hewta ka ɗuma ɗo. Way ɗo on jooni hannde ko 23 suumaye. 17 lewru marasi. Jallo Mamadou Moutar Jallo Fajaami woni yewtude ɗum kadi. Ko ɗum wasi mi acci haa fewndo ɗo, mi wowli. Fii honɗum? Parce que ɗo o waawataa wiide suumaye on maayaali. Jooni suumaye on maayi. Hay muudo, muudo o fewndiiɗo ɗo, muudo o fewndiiɗo ɗo. No woodi yimɓe miskinaaɓe taataara, enen wonɓe ka yaasi gaa ɓen fop. En waawi ittude muudooji men ɗin, naɓanen ɓe wonɓe ka men to, wayri yimɓe ɓen no sonji, naɓanen yimɓe men ɓen ton, adii hewtude ñalaande muudo, adii hewtude ñande julde. Fii yo ɓe hendo avant julde nden, parce que muudo ko yaa naɓan, hiɗa waawi naɓande yimɓe tampuɓe ɓen, okkoraaɓe muudo on, fii yo ɓe waaw heɓude ko ɓe defa ñande haaju, ñande julde nden, maa ɗum ko ɓe wallitora ñande julde. Haray si mi hewti ɗo, ko ɗo mi woni daraade, mi heɓi noddaandu urgent. Haray mi salmini on, mi jarni on, yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Mi ƴettata o noddaandu, après mi arta mi waynto on. Mi wayntike on, miɗo yaafini e mon ka fii Allah e fii Nulaaɗo. Haray onon ustaaɓe ɓen wonaa yawagol o waɗi si mi wowli ko fii anndintingol on. Ɗon anndi ɓurimmi, kono ko yo mi anndintin on. On anndi, parce que si tawi woni e yurminaali yimɓe men ɓen, ko hombo yurminta en? Yimɓe men ɓen bonnanaama taabe, bonnanaama butikaaji, bonnanaama marseeji mum. Hay fus, woɓɓe ko restaurant hoy, ko ɗo wonno yeeyde e koye restaurant hoy wallitoo ɓiɓɓe mum, wallitoo ɓeynguuli mum, soodana hoore mum conci, soodana ɓiɓɓe mum ko wallitora. Ɗum ɗon fof mum hannde lancaama. Onon on miijitaake. Hiɗon waɗa umuraaji, on meeɗa waɗde umura fii ɗuma on bayaanaaji, on meeɗa waɗde bayaana fii ko wona bonneede kon, yewton laamu ngun, mooɓondiron jooɗɗon, yewton laamu ngun, yo ɓe accu bonnango yimɓe, bonnango yimɓe no naɓa yimɓe ɓen ɓawre ɓawre. Leydi si woni bonnanayndi yimɓe, lo goɗɗo si laamike, tawi lamɓe ɓen ko yo ɓe hulɓin tun jama on, kamɓe ɓe waɗata fii yo jama on ɓado e maɓɓe. Ko watta ko hulɓingol tun jama on, hulɓingol tun, hulɓingol tun, hulɓingol tun, ɗum ko ɓawre ɓawre yaarete. On jaɓata waajaade ɗum. Ustaas ɓe wonnooɓe waajaade ɗum ɗon ɓen, Alaaji Haafisiyu. Ɓen ɗon on jooni, ɓen ɗon kañum kadi on hulɓinii ɓe haa ɓe accina waawde wowlude jooni. Jooni men alaa nande hito maɓɓe. Alaaji oɗa kañum, oɗo hono Alaaji Malaaɗo, on ɗon kañum, on ɗon kañum, on ɗon kañum, mi fuɗɗike yiwde himo yewta yewtereeji ɗi tatara wonaa ɗin ɗo wonnoo ko mi habborinoo mo. Kono noon mi nodday mo, mi haalna mo. Goɗɗo sa fokkitanii goonga, ko ɓooyi wo, ko ɓooyi wo, ta jaɓu yiltaade ɗon. Laamu, terte hulugol laamu, o yimɓe faalaaɓe naatude aljanna. Terte ɗum. Vive Alaaji Haafisiyu Konakiri. Ɓe wi'a toon ko siyaaɓe ɓen, vive maɓɓe. Yo Allah ɓantu fii maɓɓe haa abada labadi. Min ɓen no ɓurani mi ɗuuɗuɓe e mon jooni. Hari ko ara nun ko Ustaad Sa'ibu wonno ɓuranɗo lan on. Kono Ustaad Sa'ibu kañum ka sokano o yalti. Ko ɗon o wayndiri e wowlugol ko haani, ko wowno wowlude kon. Jooni ko sifitagol tun ko feƴƴi. On salminaama ton. Hannde ko ñande 28 suumayee, menen hoorno ɓen e alarba, onon hoorno ɓen alkamisa 27 ka mon, bimbi layla, menen ko bimbiti layla, tulqadiri, e haray, onon kadi haray on fof mon wonno ko hooruɓe alarba, woni ko hooruɓe alkamisa, fof mum yo Allah on wallu en hawrondiren e julde nden, hara ko haanande julde nden tigi woni ko julɗen. Amin ya rabbi. Hannde ko 17 mars 2026, 28 suumayee, 1446. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labadi. Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mamadou Jamde. Yaafini e mon on fof onon arɓe ɗo ɓen. Yo Allah ɓantu fii mon, okka on fiira e barke. Kala jombuɓe ɓe, yo Allah waɗu fiira e barke e jiidiiji mum si jiidike. Jombaaɓe ɓen kadi, yo Allah waɗu barke e mum, waɗa barke e jiidiiji mum si jiidike. Ɓe jombaali ɓe, yo Allah okkor ɗum, ɓe jombaaka ɓen kadi, yo Allah okkor ɗum. Hara ko ko waɗa fiira e barke, hara ko yimɓe waɗaaɓe moƴƴuɓe, yiɗuɓe diina Islaamu, yiɗuɓe leñol men ngol. Hara ko yiɗuɓe kadi leñol men ngol, yiɗi leydi men ndi, yiɗi kadi jamaa leydi men ndin. Hara ko ɓen sifa ɓen woni ko Allah on hawrinirta en e mum. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labade. On jaaraama, albarka mum. Jallo Mamadu Muttar, Jallo Mappa Jaami. Je vous remercie.